Salam alaikum sambab salminima e garal ma dado mi weltanima ma tigi tigi eyi min ko min wiyete galle zignon mo groupe ko pam pam bo sare gelajo a weltanama tigi ha do ko do haadi ko yire ko e weltade e hande non ko manam ko affaire addima do ko affaire information jadiya mi weltanimama tigi tigi fi neɗɗo yo wawa yiide e hombo ittidire dal eyyi eyyi ko noon tigi Samba andi ko yiyete ko kono mbo mboyi o ɗon ni rek hande famille am o ko fuɗɗunomi musique ko wonno difficulté ji seeɗa nanano leeɓuji ga ko sell ko sellbanni ko waɗani ni ko waɗani ni mais machallah haɗani kam hokkani kam jikku goɗɗo dal hokkani kam jikku goɗɗo ko wondunomi o ko ɗum ɓe ɗum on wonmi haajo ala ko changé am nak ɓe aroya hakkude mi heeɓi courage mabɓe kadi ɓe ari ɓe fuɗɗi kam hokkude conseil ji ɓe hokkimi gande kewɗe hen dal ɗiɗi mi ɗaminanoki ho ɓe joɗɗina kamɓe hokkami ɗi ɓe fuɗɗi kam ɗi hokkude eyyi machallah mino jogui morom jiyam e mino tamiɓe normal nak mino tamiɓe mino tamiɓe normal nak arti jiɗi piw minen tamdi relation ji minen tamdi relation ji alhamdulillah rabbil alamin ɗisi fula duuɗi ko ñagoromi ɓe rek go o goo tawn jokkere en ɗam nde ɗum tawn ɗum woni piw laaɓidirana ɗum woni piw te hande mi heɓa mi añana goɗɗo yaata ko ɗum won toon ɗum ñaguimiɓe ɗum rek eyyi min projet ji am alhamdulillah rabbil alamin mino ñagano nak wona min rek mino ñagano piw kala artiste ɗo wawi wonde kala ko gandanta ɗi he musique ɗe yo Allah wallu yimɓeɓe piw nak na mijormi ni a min eyyi kay ɗum ñakkara ɗum ñakkara affaire mi heeɓi kay mi heeɓi ɗum fitiring ji ni goɗɗi e goɗɗi mi heeɓi ɗum mais ha hande haɗani e goto eyyi côté musique a ko waggo réussir ngol tawon toon ɗo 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 haɗa ɗo ɗo ko e nanten les grands artistes internationaux la ɓen mi faala wonno ni han ɗoɓe haaɗi ɗo mi waɗa ɗon dépassé quoi ko ɗum woni vision e nder fansiji am mi yiya ɓe rek ko yiyete ko bonne continuation e artiste e ɗumantin fansiji am he dal par ce que kala ɗomi noddiɓe ɓe noto han a nani artiste tan ko fanse muɗum de si artiste ala fanse tan wona artiste eyyi dernier am mo mi yiide rek min ko woni toon tek mi jarama an go o emi jaara manam kala artiste tundundu ɗo mi jaara kala artiste ɗo wawi wonde eyyi ko ɗum jaliya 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 ala ko nenam tawno jaliya ko jande woni ala ko babam tawno jaliya ko jande woni Allah fecci fonnani jaliya mborondi kam barnara sakko jatto jaliya ko jande woni findina ɓeyda en ɗam jaliya ko jande woni ko pampam fuladu noddi jaliɓe gare nore nororon dande en ɗam jinganen leñolndingu Wusa Bacci Babilali Lekki Bouba Nyalle minen goni ko pampam hoore gandal